dum ko gedal sibu wadi sa goto hakkundi miskin Allah demo no wadduno elam leydi kanko ko miskin Allah kalko dañu ko gede didi hokki mu dum ko jala e jambere so remano soppana e hundo danta arji mak foko do wada hay hundu goddum o wawa dande ni sunu tayno wana de do kede sa Allah wallimbo o resi debbo debbo wayana no wayani o resi ko debbo jabdi jibinede o mo jogi debbo en haade yamirore en jogi debbo en hedde ndigal mak debbo ene wadi kerol do haadata do hanni dum kambe tan gondi debbo yiita nantas yattanko kanko nana sanko kanko su diwi dum ko hakkudo mudum e joomo debbo soklaani hay hundi mi jaake hay hundi ndartaani hay hundi ndart sanko kanko kanko do ko daño holli debbo debbo ne yondinaani hamdini hen kalko hollaani debbo debbo yida andudi da yi kono non won ko Allah waɗe debbo aɗa andi ko haala ko ɗo e debbo fof wuumu ko yonteede Allah addi yodde kadi liɓe debbo debbo ne yooɗi sa ndaari ɗum cikkataako ɓiɓɓinaange debbo ne yooɗi so gitima njaaɓe muɗum haa ne waklo mbiyataake na waklo cogoo mbaaddi ngondi kanko faɗɗi yimɓe fof meennooɓe jibineede kanko faɗɗi jinneeji fof birniiɗi kanko faɗɗi kacitaare subaka kanko ɓuri woroo raneere welde yiidi subaka law noon debbo way laamɗo gonɗo e leydi ndi laamɗo ko cukalel Allah ne uddita ɗum laamɗo kebbinɗo ko dañde no feewi ene yooɗi kadi dañal ko cukalel Allah waɗi mbo laamɗo o lumtii ko baam makko o tawi jawdi e ndeer galle hee jiidaani ko fagginii hoore makko hay gooto anndaa ko jogee jawdi no fotiri kono so ƴeewii hoore makko no wayi yoodde nii o ƴeewii o debbo no wayi yoodde nii o ƴeewii o ɗoo gorko no Allah waɗi ɗum nii ɗum jaakama no feewi o jooɗii haa subaka gooto o nelii dewɗo caggal makko batul makko yooyaa ƴeewan mbo mbel galle o won gonɗo ɗoon walla mbo alaa gonɗo e ndeer galle hee batul o naati galle o galle suko debbo o salmini debbo o salmitii bismii ɗum no feewi wonnoo ko neɗɗo Allah mbo yii fof teddinata o naamnii debbo o koto jom galle o wi jom galle dawi ngesa mum o wi mo ngonduɗaa ɗo o wi Allah batul o yalti ndeen yaltii ari haa yotti e laamɗo wi min nde mi yihii haata ndeer galle to ko debbo o gooto tawimi ɗoon mi naamniimi ɗum ni holmbo wonde e ndeer galle hee wi Allah tan laamɗo haftii ndeke laamɗo fayi koto debbo to o yottii o naati galle o tan debbo o giddi kaawisaaji Allah e kulol e haaweede holno o laamɗo naatiri suudu mum o bismii laamɗo omo ndaartoɗo jooɗii tan laamɗo heɓi dow leeso jooɗii ndeen laamɗo heɓii dow leeso jooɗiimi tan kanko ne o fooɗi baŋ o sawndini leeso ngoo jooɗii laamɗo wiimo ara jooɗɗo o wi alaa ɗo yoni laamɗo wi mbaɗa jooɗee saram o wi alaa accumi jooɗoo gaa yoni laamɗo wiimo min de maataw ko addimi ɗo ko ne ɗaɓi jaakdum seeɗa o wi aha tawde ko haal Allah mbeɗa jaaki e ko addumaa ɗo ko laamɗo wi addimi ɗo ko yiɗdi gille ko katante
neddo ala de jeya neddo ala ko woni neddo ala ko wayi su dum benni yidda men jole maane feewi te mbedidi waklu dum mi feewnduma mi teddinma me mojjema huuni fof ma ngadan kala ko jidda e adun ma ngadan mbedi yidi ngonen seylaabe ngonden a lamdo o wi lamdo bismillah ceylagal e holno waya lamdo wi ceylagal wayata ka debbo kumi gorko kay sum wi ken yen ngon seylaabe mbed woppi rewbe gallam hono ma en andudi ceylagal na wayata tema mojje ma do jodi mi do hadam ummade do mam rokki sappo didu men kelde kenni pir lengo ko han en sukaabe rewbe ko itti dum en ciudi mudum en jilli jili debbo wiimo a min non dum minani ko kalda ko faamaani kadi mi jabaani faama mi salaaki sibu min ko mi jeyaada jeydo mi oosa ari mi haalan dum mi wayno dum mi haddo e ndigal muudum mi heeda caggal mum so jabi Allah jaaram holno jidirda fofu non so jabani ganda kam wona min sali ko kanko sali min ala ko mbawi jabde ala ko mbawi salade sibu kumi debbe sada kumi banne seda tan lamdo wi an mata la hore o wi so tay mbir jogi hor non o wi mi halan ma hala cehilagal hakkude men biya ada halan jom galle ma yi holno meeɗa ɗum yiɗi i debbo yi holno neɗɗo wawi wadde ko joom galle mum tinani walla anda ɗum kay moƴƴani lamɗo rewi dow rewi les sali debbo sali ha woni saliri e ngal bangal lamɗo noon ittino feggere muɗum ne jogue jungo ene tebbo so lamɗo tikku so fitini hepti ɗum so haweede yejjiti ɗon feggere nde lamɗo hafti yewo duusi ɗum ha damal galle o rutte galle he o wone ñagade Allah yaafuy oɗo mbo duusi ha damal galle joom galle makkitinani te o wawa ɗum haalande joom galle dawe jalel muɗum dawe gesel muɗum ñalli toon wadde koccu koccu ha Allah sara yonti teni waare muɗum leɗɗe haɓɓi addi ha e nder galle he fukki o hokki ɗum ndiyam yari o addan ɗum coɗorɗam o baddin ɗum bottari mum joom galle o ne ƴeewa tan tawi kanko yiyani hayi feggere lamɗo dow lees mum teen andi ndeɗo feggere ko suuɗi e ko feeñi fo hay goto jeeyani ɗum e wuuri he sunna tawin wona lamɗo wuuro ngo tan kulol jaggi joom galle o yawaari naati hakkude muɗum e debbo mum gañgu joli te wawa haalande debbo o mette mbaale reedu mum joom galle o o ustikini e debbo he hankadi o natti rokkude ɗum haaju o natti rokkude ɗum yewtere o natti rokkude ɗum mbelamma o natti yewti hunde fof o natti jabde haaldude e debbo o haydande wotere nden jooɗima ha woni balɗe bandum debbo hattimomi no feewi ronki kañumni huccidde makke no namnomo holko addi oɗo sababu tan fokkiti fayita bamu wi baaba o wimanama o wi aɗa andi ko ñaguimami o wi ala o nodda joom galle mo min kalda so ɗum ala itta dewgal gongal hakkude min sibu ko waɗi noon hakkude gorko e debbo
suuden faade su didu gonde mudum kaldata en metti jom galla mo hande o do nyalawmi no usti amne feewi ko haldanno yam e ko wadananno mi e ko jallananno mi e ko fijinanno fo natti dum non mi anda sabab dum non noddum tan ba mak fokki fayta lamdu wurto deno yotti me lamdo tan wi lamdo min non mbeda noddi esam o batu mi lamdo yimbo bismillah tiya tabaldi tabaldi fiya majjubi wuro fondendi gorko wiya yo jangtu gorko wi lamdo o do ki esam min mbeda jogino sardingi kokku momo sardingi o yo liggo heno naftoro jono woppi sardingi ha enen yor en jogori bondi e juudi makko so andi o natti yidde sardingi o yo totti tammi totto goddo bawde rende sardingi o fewndu dum so tawi o lutti yidde sardingi makko yo fewndu dum no haniri fewndirde sardingi ni dum noddirmi o do lamdo wi gorko jangta gorko wi ko gongo haali min mi ari ndardu momo sardingo tutti kam sardingo makko mbere jogi sardingo woni mojji mbere fewdo dum mbere liggo dum liggey mojjo sardingo woni mojji tiagal dum mi dawi mi arti mi tawi takker mbarodi ladde e hakkude sardingam mbarodi ladde wayi wayi sardingo mbarodi ladde juuri me sardingam fitandam dum bonata mi jogi mi hen kulol mi geddi sardingo wana geddude neegu huldi sabu andude mbarodi kam wayi sum yidi me sardingam mi fayat lamdo jali wi gorko rutte sardingi ma o liggda sardingi ma o liggey mojjo pewnda dum ha few njonna dum ha yodo sibade jogi sardingi ba hay goto ala sardingi ma mojjin dum sibade jogi sardingi ba hay goto dañani sardingi ma ni mojji en jeri fewnude en jeri rendi takker mbarodi ladde yihino to sardingi ma kon bonnani wonno sardingi jabaani bondi te mbarodi ladde ndi wonta ruttaato sardingi ma to kuka harmini haada haram haadi wana jamma wana nyalawmo ruttaako ton haadi dum ruttaade ton non ko sardingi o jabaani eske sardingi ma feewnde sardingi ma gorko alhamdulillah rabbil alamin Allah tiagal mbarodi ladde yihi haa sardingam bonnani te wonta ruttaade sardingam mam fewndu sardingo ko dum tan jinnobe lamdo umme bar gasi yimbe be mbi holno dum worat minen kumin yimbe kumin mawbe kumin mojjube wuro min ngari on noddi min boto kay on kaalata kumin nanata kaalon ko yimbe nanata kon wana kay onon jodo e hakkuni yimbe tan non kaal sardingaaji hol gesi ngoni do walla hol wonti ciow yimbe kapti ngey heddibe be majji kambe tata be nandire koy mabbe lamdo e gorko e bamum debbo nandiri kaado haala bamum debbo yeyi haalan debbo gorko arte galle mum fiji jali weyti welti andi ene jogi sardingi aɗa andi hon ɗum noon ɗum woni ko weeɓani ko ɗum Thank you.